weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to gammaji to nabbaji to fummo hara joɓe to fummo hara toroɓe to wasa kodde to ooga to mairie to ceelaw to medina diaƴɓe kon takkusan juula ha e nder galle ceerno yaya ba to richard toll e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal ma jaa ha to Tivaouane ko accident musto waɗi toon yimɓe joyo mbasi hen pittali men naya woɗɓe mbarmi hen to leydi Mauritanie président de la zone France mo Nouadhibou o sifodiri e président de fédération football de Mauritanie sifande kay wonde stade kesso mahaɗo nder wuuro Nouadhibou duuɓi nogas ene wona e juuɗe fédération to leydi Mali so ma jaa ha to Sikasso ko wat boniɓe jani e agence biteɗo kafo jiguiñe won to leydi Tchad Emmanuel Macron holliri tigui yesso yimɓe kala wonde o jaɓata hay goto walla hay fedde wotere ne bonna leydi Tchad kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to dow espace ko fati oɗo fise diwnoɗo hanki jettiɗo subaka hande o nokku to fano ma jaa ha to Indonésie ko fati sumare mabɓe majjuɗo guila alarba e oɗo saaha joni hakkillaji foof nangui ko jooɗiɗo bisimilla mon e ketki hotodirte joni jañuɗen. Ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa Ceerno Djibisi komo Allah lubiri gandal hande jaadindo gandanawal e balawal kala Ceerno Djibisi ko laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa Ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wodduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotaki kala Ceerno Djibisi ne yawrana ustoraɓe goragu jippiɓe e leeso eɓe manimumen moƴƴani walla joguiɓe maniyu setta kala omo safra jomumen ha jiito koyemumen hano hannirta ni Ceerno Djibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a memiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafi comiɗe e ɓandu maɗa ina jalta ha laaɓa hano hannirta ni fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa Ceerno Djibisi kollaɓɗo reedu malaɗo wuni Ceerno Djibisi so yenanama ka miskinallah ala halisa miskinallah omo safruma Allah ɓolo taw hay muɗa yoɓani so wona taw noon ko wodduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mo wenciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safrirta Allah ɓolo Ceerno Djibisi so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi aɗa acci inde maɗa inde nene maɗa so yurnani mama cikkata mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara Ceerno Djibisi ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawatede nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal ne tetta sara jeere ne tetta numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kanjum kadi woni numéro makko WhatsApp omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi Mali to Nioro leydi Mali woni toon ko miñi ko laaɓade golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71 Ceerno Djibisi ne wiya dendagal kirine mum kala garowo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum omo andina kiline makko kadi lewru korka ndu dartinani golle ɗe koko jokki ɗum noon badden dando faade e Ceerno Djibisi mo Allah lubiri hande gandal hano hannirta ni kettode
kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas nayya lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Sénégal puddorɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri aseta hande o wonde e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeegom e capantaro e yimɓe jeetato kolkisa e nder ɓen hen noon capanɗe jeegom tawama e jaati ene mari mboroso e nder ɓalli mumen to ɓetama to banggue pourcentage ene holiri tigui e nder temedere kala hen 3,66% ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓen capanɗe jeegom fiɗaɓe noon hen nogas e jeetato ko memodirnoɓe e wonduɓe rafi woni ko wiyete contact CV capno heddiɓe ɓe kala ko capantaro e ɗiɗi heddiɓe ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafio ɓe kolleri e nder ɓe cellano ɓe kadi hen nogas jeenoyo kepti cellal mumen ha no hannirta ni paati galleji mumen jeenoyo no tampi sanne ma ballite to banggue fofago ɗiɗo kadi kawre ladiala leydi Sénégal togui homo rosonati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaare capanɗe nayyi ujunere e capanɗe jeetati e ɗiɗo neɗɗo fiɗaɓe mboros covid sappo e jeenayyi e nder ɓen noon hen capantati e jeetati ujunere temedde jeetati e sappo e joyo kepti cellal mumen ha no hannirta ni ujunere capanɗe jeenayo e jeenayo kawre ladiala e ñalawma hande o hedde juuɗe safroɓe ko ujunere capanɗe jeegom hedde juuɗe safroɓe ko temedere capanɗe jeegom neɗɗo woni 167 personnes ko ɗum woni heddiɓe juuɗe safroɓe taw ko wonduɓe e mboroso coronavirus e nder jokuli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to weeli ngara ñande jamma nogas e ɗiɗi ene wiyata nogas e tati avril gonɗen ɗo gendarmerie tiva won ɓe mbawi teɓade e nder wuuro wiyetego Sare Mali e nder commune mo Sare Kuli Salem e nder falde weeli ngara neɗɗo soɓe tawi toon sagata goto ɓe tawiri e muɗum doro ko kewɗo wondude e gueɗe kewɗe taw ko gueɗe ɗaynoje ɗum noon ɓe nangui ɗum ko sanga 20 heures jamma woni 8 heures jamma ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Tivaouane ko accident musɗo waɗi e dow lawol to mbiyata notto goyi jana ko adi natirde wuuro wiyetego Sawo ko adi natirde wuuro wiyetego Sawo ko ɗon tigui accident waɗi ko wellamo hinde Dacia ko kañum fermodiri e camion goto camion noon ko camion ICS bilan provisoire mo keɓɗen ko fate accident o ko yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen yimɓe nayo woɗɓe kadi mbarmi hen oɗon nokku noon en teska tigui kewgol mum accident ji e kala saaha e nder nde ɗon falde ha joni ko on accident noon o noon waɗi ko waɗi tigui on accident noon ko waɗi tan ko ha ñalawma jamma waɗi tigui hanki kikiɗe waktuji seeɗa walla mbiyen minute aji seeɗa ko addi kay ko taƴgol korka mayɓe ɓe noon kañumen kala donɗama nawama tigui to morgo mo hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène mo Thiès gañiɓe noon kañumen kaaɗi koto dispensaire Wuro Sawo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to Grand Yoff ko tana musto waɗi toon to legal Grand Yoff Dakar ko almuɓe ɗiɗo woni biyen baydaji ɗiɗi kañumen kabno toon hen goto yooɓi fittandu keddiɗo almudo baraɗo o noon wiyeteno ko Alpha Diallo ko yaranno e duuɓi sappo e tati jooɓiɗo fittandu makko o wiyete ko Aljuma Diallo yara koye duuɓi sappo e ɗiɗi kamɓe ɗiɗi kala ɓe jangguitanno ko juɗal gotal woni daara goto daara mabɓe tawete koto Yarak noon jangguinannoɗo ɓe ceerno mabɓe ene wiye ceerno mabɓe noon wiyete ko Ibrahima Diallo tana o noon waɗi tiggo nder Grand Yoff e nokku taw woɗɗani to mbiyata brioche dore mo skata urbaine police udditi hen noon losgoji mum jaaƴi no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal aéroport international Nelson Mandela mo président woni tigui to lamorgo leydi Cap Vert caggal nde lana diwakal air leydi Sénégal nde juuri ɗon ko ɗon tigui aéroport nde udda dendagal passager ji e wonnoɓe e sala o kala yoge mabɓe kay mbawi tigui egguinede e moftoyede e nder nokku goɗɗo caggal kayde lana ka kemno alerte woni ko wiyete fausse alerte woni kabaru taw ko kabaru fenade wonde bombo nana e mofta e nder lana era Sénégal ɗum noon caggal nde ɓe uddide aéroport noon hollirama tigui losgoji jaaji udditama hen tawama tigui ko Sénégal laaji goto jinnoɗo ƴettude lana ka mo dañani fattange jolde hen ko kañum waɗi
oɗon fausse alerte wonde bombo nani hen e oɗo saha joni noon o teɓama laamu leydi Sénégal nana waɗe makko losgoji beele anda kay holko saabi omo wiya noon haɗani noon kabaru o foof wonde fausse alerte haɗani lanaka humima ko juuti e to bo wallade diwaji ngal perera noon tawa ko policier ji généralement ɓe mbaɗa losgoji e nder lanaka so tawi kay ala bombo gonɗo nder hen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara senumima to leydi kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Sénégal ha joni jeena ha to jento Linguére to hôpital Maguette mo Linguére Maguette Lo mo Linguére hollama tigi ko cumu kulminigo waɗi toon gon cumu noon saabima ha bebbeji nayyi taw ko jibinaɓe ko ɓooyani woni ko wiyetede nouveau-né mbasi hen pittali men bebbeji ɗiɗi wonɓe kadi taw ko nouveau-né jibinaɓe ko ɓooyani mbawi barmude hen ɓene oɗo saaha joni tawi tigui safruji mbadi urgence ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Sénégal ma jaa ha to Medina Gounass ko fate ziyara kettoɗen musidɗo men Ama Samba Lo ko fa Ama Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah Ama Samba Lo e ziyara o 89 ɓe puɗɗi wattude oɗo ziyara kanko ceerno Mamadou Ndongo Mamadou Hamidine Kane kamɓe dental ngal nelno yoɓe ngar ɗo ɓe kalna ceerno anniyamo ɓe jogui on saaha ko ceerno hokkiɓe hen yamirore ɓe mbatta wadde ɗum Allah newni on saaha jamanu wayani no jamanu way hande ni kamɓe ɗiɗo ɓe tottiɓe pasuji ɓe gari ha ɗo ɓe tawi ceerno nana e ɗalle mum ɗalle l'islam ɗe on saaha ko Gambi heedi ɓe ƴetti ɗo oto kadi ɓe jeehi ha Gambi ɓe tawoyi toon ceerno ɓe kabri ceerno wilti yurni golle ɗe wiɓe bisimilla mabɓe nani jaaɓi gila nden noon hitande foof so woni no balɗe sappo sakket ɗe hen ɓe kewno arde sahaji hawra e leylatul qadri meɗen o ɓe mbadda ɗum ɗo e ceerno on saaha ceerno ɗaccita ɓe arse ɗo ɓe garta min batti ɗum wadde e sappo hakkude ɗi min gara hen ha no hikka ni min jiiɗino kadi wadde ɗum e sappo sakke ɗo ɓe mbi wonde ene ɓalli julde nde kadi daata kadi ɓoyata kadi ara min mbaɗi ɗum e ɗiɗo sappo e woni ɗum kam gila nden ha joni meeɗa dartade so ɗum nani kadi koko yettirte Allah so Allah hokkima ko aduna o foof yinno dañde a andi Allah hokkima ɗum ko wattu haqqille ma e ko dañƴa ko ganda ɗum ɗo woni ɗo Allah ɗo ko ɗon Allah waɗi en yo Allah hokku en wurde hen fof kadi ma heɓo hen inchallahu taala saabu goto e meɗen foof so ƴeewi hanki muɗum koko yettirte Allah alhamdulillahi rabbil alamin woni hen ina jokkotono e mabɓe tawa gonani ɓe ganduɗa ko dañɓe suuraji Allah newni ha Allah hokki ɓe dañɓe suuraji nde wonno kamɓene ko ɓen ɓe puɗɗantuno ɓen cuumino e nder mabɓe hande noon ɓen foof Allah hokki ɓe ɓesguji ɗi ganduɗa ko dañɓe suuraji alqur'ana ina gari ina jokti ɗen ɗon golle yettode wodani Allah noon hitande foof ina areteno ina heewanno kono hikka kadi Allah ina yettano moƴƴi ina ɓeydi hewde keewal ngal ɗon min meeɗano ɓurde sappo e joyo hikka min goni fodde capantato e goho neɗɗo ko ari ɗum kadi koko yettirte Allah no moƴƴi foof noon kadi koye ballal Allah ina laada mum ɗum e ballal ceerno e duwaw muɗum gotol e laabi ɗi min gari ɗo ceerno yamirimi yomin jaccin oto min karno ɗum tan e jangguinoɓe alqur'ana walla e janggoɓe hay yiɗɓe ɓene kadi yomin kalanno men woni min noddi ɓesgu dental ngal foof alhamdulillahi rabbil alamin hande ɗum yaaji kala ko yiiɗa waɗede to Dakar golle dental ngal ɓesgu wongu Dakar ngu hande ina dari ɗum ina waɗa ɗum ina gasni ɗum foof yettode wodani Allah noon ɗum foof ko ballal ceerno ko duwa o ceerno ñande alhamis nde caggal salatu o juula min dewi galle men Mbour o min calmini min juurima kamɓene ɓe kolliti wonde eɓe gondi e meɗen e oɗo ziyara rewama Koungheul juurama ceerno Alpha Deme rewama Fass Gounass juurama ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Fass min tawi ɗon ceerno Mouhamadoul Habib e miñiraɓe muɗum min gari noon ko lomtade ɓesgu dental ngal foof to wawi wonde aduna he lomtade kadi l'islam o foof lomtade tijaniyankoɓe foof alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah kadi eno min tawri ceerno ni ceerno e dental ngal e julɓe Medina Gounass foof Ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie paaden jaagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellalaade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri ñalawma hanki o wonde ko ujunere temedde ɗiɗi e nogas nayo neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon hen sappo joyo tawama e jaati ko filaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellaɗo ɓe hen jeeɗiɗo kepti cellal men ha no hannirta ni hay goto ala mo rafi o yooɓi fittano muɗum ñalawma hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi banno ɗon jillu muɗum to leydi Tchad yaade tawtoriyeede wirwinde sehil mum nande mum biyetenoɗo Idrissa Déby Itno o arti ñalawma hanki o arti ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o ari tawi noon e ari jaɓɓademo to bowallade diwaje ngal Nouakchott ɗum to singal Nouakchott Mohamed Ould Bilal ko hoore jagorde makko wondude e sete timmude no feewi kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon o yahano goto mo yaade noon e délégation timmude no feewi koto leydi Mauritanie keddoɗen ha joni gollotoɓe société sinim ɓe kolleri weltare mabɓe mawde no feewi e kabaru mo dokkunoɗen ɗo hanki wonde kaye wonde ardiɓe société sinim kolliri tigui ma ɓeydanɓe jobdele mabɓe ɓeydanaɓe ko wiyete gratification ngaji e dendagal muccasuji ɗe ɓe keɓatno kala ma mbaw tekkinede ha no hannirta ni ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no feewi saabu kay ɓe kolliri gueɗe mbaɗe ni hewani wadde e nder société so wona kay taw ko ɓe ɗon gollotoɓe mbanno ko wiyete grève uji waɗi tikkere honko juuɗe kono kamɓe ɓe tinani ɓe matani ɗum noon ko beelamma mawde no feewi tawa kadi ko beelamma bettere Hamda Wula Sy
Sidi on ko goto e mawɓe hujjikintoɓe gollotoɓe société sinimo o holliri hen weltare makko mawde ne feewi e saaha o joddino e jayde witende Sahara Media ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen yana hat Nouadhibou aljuma hanki o sifondirama e nder Nouadhibou lobbudiru meɗen hakkude président de l'autorité de la zone France mo Nouadhibou e o sifodiri ɗum noon koye président fédération football fédération mauritanienne de football nden sifande noon ko hollirde wonde oɗo saaha joni oɗo stade mahaɗo e nder Nouadhibou oɗon stade garɗuɗo no fewi waɗama e juuɗe fédération mauritanienne de football ndeɗon sifande noon ene hollir tigui wonde poɗodiral baɗannogal hakkude commune woni mairie mo Nouadhibou e hakkude mum fédération Nouadhibou fédération mauritanienne de football moneɓe kala ne wiyatno ko kañum foti hebde stade o ene wayno ndeɗo ngallo cifodiral taaƴi ha laaɓi ndeɗon ñawore en paami tigui ɗum fati e juuɗe fédération football fédération mauritanienne de football ndeɗon sifande aljuma hanki noon nde hollir tigui wonde ɗo e duuɓi nogas stade o ne wona juuɗe fédération mauritanienne de football tawa noon fédération ko kañum jogoto dendagal entretien stade o e dendagal ko fati sécurité woni nden ka ekkisal stade o kala ko ɓeɗon jogoto ɗum e contrat o noon ko duuɓi nogas renouvelable so tawi kayiɓe paam golle ɗe dewi lawol ɓe beltima hen ene wawi tigui waɗe renouvelé so tawi ɗum rewani lawol noon ene wawi contrat o taaƴe ɗo e duuɓi nogas ɗi to timmi watte e juuɗe goɗɗe Ahmed Wuli Yahya ko président Ahmed Wuli Yahya ko kañum woni président fédération mauritanienne de football o holliri hen weltare makko mawde no fewi e ndeɗon sifande o holliri kadi wondema ɓe darono dole mabɓe ponno ɓe mbawa toppitade stade o ha rewa lawol ha no hannirta ni o holliri kadi oɗo stade ma won sababu ko wiyete renaissance woni tigui nguur wurtinde ko fati fuggu koynguel leydi Mauritanie o holliri kadi match ɗaminiɗo jouede taw ko match gadano woni sotti gadano mo équipe leydi Mauritanie wiyeteɓe les Mourabitoun taw équipe nationale mo ɗamini joudude taw ko ɗamini fettidde koye leydi Mozambique on noon taw guel on ɗum noon taw on match noon ko match ko fati éliminatoire coupe du monde ma ɗum wawɗo fettede on match noon ɓe jaɓɓoto tigui ɓenon l'équipe Zambie ɓe jaɓɓoto ɗum ko nder Nouadhibou tawa kadi ko nder on stade wonata premier match joueteɗo e nder oɗon stade tawa kadi ko leydi Zambie ɓe mbawata fottude ha joni kabaruji men ɗam raccon haqui kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni laamu leydi Allemagne ɓe kolliri tigui wonde ɓe balliti leydi Mauritanie ballal paydingal no fewi ko fate haɓade oɗon brosso biteɗo covid 19 ballal ngal noon ko matériel uji des matériaux médicaux woni tigui ko matériel kaɓɓirɗe taw kaɓɓirɗe habtade oɗon brosso coronavirus ɓe kaɗat ɗon tan saabu ɓe gaddi on matériel ene arde docteur eɓe joya taw ko des experts woni joguiɓe humpito waɗoɓe wittoji ko fate rafiji daboji baɗino annama covid 19 ɓen expert uji noon gari tigi ko heblude docteur eɓe Mauritanie naɓe yo fammin ɗumen kay holno mboroso yitirte holno mboroso kadi e fannuji no eggirta e fannuji no waylotto e fannuji no dirtirta faade banggueji goɗɗi koye on fannu ɓe mbawata heblude docteur eɓe Mauritanie naɓe hano hannirtini so tawi noon ko matériel mo ɓe garti ballidi Mauritanie o ko capanɗe jeeɗiɗi ujunere testé biteɗo PCR wondude capan tati joyi ujunere appareil taw ko ƴewdo toɗiri ko fate wonduɓe coronavirus taw ko so ƴewini ɓon waktuji seeɗa woni tigui test rapide ɗum kadi ko ballal ummade leydi Allemagne wadde e leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sinumima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗen jeena to Sikasso aljuma hanki o siège saga 10h40 ko bandiji woni bandiji ɗaccon hagge kañumen tigui mbaɗi jangu mumen e agence taw ko agence biteɗo mo kelele mo Sikasso ɓe mbaɗi ɗum noon sikka noon ko ɓeɗo wiyeteɓe GAT woni groupe armé terroriste ko kañumen poti wadde nguɗon jangu nde dozo en wonɓe nder wuuro ngon dani on kabaru ko ɗon tigui mbawi ƴetti pétalaji mumen gari tigui capte mabɓe dirtini pellodiri e mabɓe kay haaɓe mbawi woppude nokku o hollirama noon e pellodiral he bilan provisoire mo keɓɗen ko neɗɗo goto wasi hen fittale mum taw ko jamburu on noon ko bal perdi woni tigui kural ɓoccitingal yani e muɗum e saaha kay wonno jeere to Sikasso waɗi noon gañiɓe hewɓe no fewi kamɓe gañiɓe ɓe foof ɓe nawama to hôpital mo Sikasso ha joni ko leydi Mali keddoɗen Lamine Seydou Traoré ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati kuɓɓam e énergie mo leydi Mali omo tawe guila aljuma hanki o to mo tawe to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire o
yetti abi o yettima toon non gel nyalawma hanki o jabi momo toon sehil makko nando makko sehil makko biteɗo Thomas Camara on ko jaagoɗo kalfinaɗo ko fati min pétrole et l'énergie mo leydi Côte d'Ivoire nayimo toon non ko yidde kay nyawnude caɗele oɗo saaha joni mo leydi Mali ha tengti mo Bamako wondi ko fati coupiraji courant woni délestage e kala saaha coupiraji courant ko ɗum tigui nayimo toon nde wonnon kay oɗo saaha joni teska tigui yoga e kuɓɓama leydi Mali ummotoɓe koto leydi Côte d'Ivoire eɓe jogui noon ko wiyete coopération sous régional taw noon on coopération ko wallodirde ko fate banggue kuɓɓam banggue énergie e nder ɗiɗon région sous région ha tengti hakkude leydi Côte d'Ivoire kañum e leydi Mali o hollirama noon wonde société biyeteɗo CI woni compagnie ivoirienne d'électricité ene rokka leydi Mali kene qime ha Ankara woni tigui e nder Ankara e to feccama pecce nayyi hen feccere tawi ko kuɓɓam leydi Mali hutorto ummoto tigui koye nder oɗon société biyeteɗo CI mo koddi biyeteɗo CIE mo Côte d'Ivoire kamɓe noon ɓe yiddeɓe tigui oɗo saaha joni taw kadi ko saaha lewru korka e saaha nguleki gona ko mo yimɓe ɓuuri hade jonde e courant e ko on saaha teska noon coupiraji woni délestage nder Bamako yidde mabɓe noon oɗo saaha joni koɗe leydi Côte d'Ivoire wallittaɓe kay haaɓe mbawa sertude ɗen caɗele ha laaɓa kanko jaagoɗo o noon omo arani juuɗe mele saabu kay omo addori ɓatake on ɓatake noon ko ummorade horejo laamu sabbordu mo leydi Mali hono banda o on ɓatake fayi koye Alassane Dramani Ouattara ko fati e ballal kadi oɗon fannu ko fati kay haɓade ko fati délestage e coupiraji courant e nder leydi Mali ha joni kabaruji men demgal plateau leydi Mali jaagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati cellal aadi o ɓayyini communiqué makko mo tongode temedde nayyi temen sappo e jeeɗiɗi temen nayyi sappo e jeeɗiɗi tongode woni 417 ɗum noon koko fati e brosso covid sappo e jeenayyi o holliri noon e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi on communiqué ko ñalawma hanki o yalti o holliri waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temetere capantaro e jeeɗiɗi o neɗɗo kolkisa e nder ɓen noon hen capanɗe jeetato e nayo tawama e jaati ene mari brosse covid sappo e jeenayyi e nder ɓalli mumen ɓen noon woni katti ko yimɓe nayo kalam bankoro ko yimɓe jeenayo kuli koro ko neɗɗo goto sikkaso ko neɗɗo goto heddiɓe ɓe kala koto Bamako lamorgo leydi ndi e nder ɓe cellano ɓe kadi hen capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo kepti cellal men ha no hannirta ni pati galleji men nayo noon Kawrela Diallo leydi Mali ne yara e oɗo saaha joni sappo e tati ujunere e temedde joyyi e yimɓe nayo winditiɓe doggol covid sappo e jeenayyi e nder ɓen noon hen ujunnaji jeeɗiɗi temedde jeetato e yimɓe nayo kepti cellal men ha no hannirta ni temedde nayyi capanɗe jeegomo Kawrela Diallo ñalawma hande o ko ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi capanɗe jeegomo e yimɓe nayo wonduɓe mboros coronavirus keddi e juuɗe safroɓe e nder jokli leydi Mali kala koto leydi Tchad paɗen Idrissa Déby Itno gonnoɗo horejo leydi ndi aljuma hanki o wirnama e nder wuuro makko Sara kerol hakkude mabɓe e leydi Soudan e tawtora wirwinde makko noon jaago horejo leydi France ona Emmanuel Macron wondude e ardiɓe leyɗele Afrique hewɓe no fewi ha tengti e fedde G5 Sahel e nder wirwirde he noon kanko emene woni tigui les obsèques officiel he noon Emmanuel Macron horejo leydi France o ƴettino konngol hollirde kay wonde kanko wonde kay tengtinde wonde oɗon biteɗo Idrissa Déby wiyetenoɗo Idrissa Déby Itno ko sehil makko tigui ko sehil kadi leydi France o tengtini o holliri kadi wonde leydi Tchad wasi jambaro Afrique kala wasi jambaro o holliri noon kanko Emmanuel Macron wonde Idrissa Déby Itno o wuuri ko soldat o mayi kadi ko soldat gurdam makko kala noon o wonno tigui koye haɓade gam yidde dandude e fabade leydi Tchad e rende leydi Tchad o holliri kadi o mayi fetere jungo makko fof noon ko falade e yidde kay anje bonnoɓe e falade e rende leydi Tchad ɗum noon leydi Tchad wasi jambaro tigui o holliri noon kanko Emmanuel Macron wonde kanko e laamu leydi France kala ɓe jaɓata hay neɗɗo goto walla hal fedde wotere kene daro kay yidde bonnude leydi Tchad siftinde on noon kamɓe roɓen en ko adi kay wirwinde nde ɓe dokkino tigui ultimatum wonde kay maɓe dartini petelaji pellodiral ha kay oɗon biyeteɗo Idrissa Déby Itno wonnoɗo horejo leydi ndi ha wirne so wirwirde nde gasino noon ɓe kollirino koɓe ƴettoɓe petelaji mabɓe yaɓande kay ngoɗon wuuro witego Ñamena lamorgo leydi Tchad ñalawma hande o noon ɓe kaali haalande wonde nden haalande noon ko hollirde wonde oɗo saaha joni eɓe jiiɗi tigui maslaha ɓe paari kay to banggue kaldigal woni tigui to banggue dialogue politique beele jaam e kisal heeɓe hakkude mabɓe e oɗo saaha joni comité taw ko comité militaire ardiɓe leydi ndi eɓe paari ko fati
fati kaddigal hakkunde mabbe e ɓeɗon ha joni kabaruji men e demgal pulaar senumima to leydi Tchad paden koto Indonésie noon gila alarba ɓennuɗo sous-marin mabbe goto woni tigi laana taw ko laana ndiyam woni laana ndiyam mutoje e nder en manno gila alarba ɓennuɗo koko majjuka noon e oɗo saaha joni tadiɓe koni koɓe faabu noon mbaɗino feere kala gam yidde faabade capanɗe joyo e tato sous-marin wonɓe 75 marin wonɓe nder o kaɗon laana jiiɗi ɗo faabade ko adi kay ko oxygéne mabɓe ne gasa kollirama noon e oɗo saaha joni laana ka fuɗɗima yeede tigi gasoil hollirde tigi wonde koko yuuka woni koko yooli kam laana ka noon hollirama tigi kam majji koto rewo ila Balia to non koto nder nokku Indonésie ko kulka e oɗo saaha joni enen teska tigi laana kam ka jogino hattani ko wawde mudde ha temedde joyyi e métre kono en sikka to ko kuuli to ko yeehi ha fode temedde jeeɗiɗi métre ɗum noon e oɗo saaha joni hakkillaji mabɓe kay yitude wurɓe koko gasi ha laaɓi yidde mabɓe kay oɗo saaha joni ko yitude sous-marin o laana ka e yitude ɓeydude goskiji beele ɓe mbawa ƴeŋtide ɗumen koto ha joni kabaruji men jolama jaɓɓeri paɗen koto l'espace ñalawma hanki o en kalino nder kabaruji men ko fati e oɗon fusée espace x diwɗo ñalawma hanki o ene jolni ɓeɗon witeɓe les 4 astronome ɓen astronome nayyi noon heɓe hen goto ko français najo hen goto ko japon najo ɗiɗo heddiɓe ko amérique najo laana ka noon caggal wonde fusée o caggal noon deke diwi fodde waktuji nogas e tati woni 23 heures de vol ko yettima tigui to ka fonno yettade e nokkuji to ko wiyete station spéciale international mo mbiyata ISS ko wawi wadde amare noon kanko capsule Gros Dragon ko waɗi tigui amare woni ko wawi arde haka timi e oɗon oɗon station spatiale international ko wawi arde tigui haka timi en haka koli en dendagal ɓeɗon astronaute kala ɓe mbawi jippade e ko on ɓe mbawi nadde e oɗon station ɓe nadde oɗon station spéciale international ma en ketto hen noon musidɗo men sehila meɗen Alassane Kalidou Ba gorko Alassane Kalidou Ba ma en ketto hen kumpitiɗo ko fati e oɗon fannu ma en kettomo hen o waɗani en cimtol ha bandiraɓe tigui paama la mission e holno yaari Alassane Kalidou Ba assalamu aleykum. Jam ñalle moon bandiraɓe tedduɓe juutoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV e kono tigui ceerno Ghali Abouba no mbiɗa ni e gandal no ɓeyɗo ñande fof jamma ñalawma koye wittiɓe goni ñande aljuma hanki nde no mbiɗa ni woodi ɓe duttima to weeyo to lulde hakkude leyɗele to wiyete ko station spatiale international yi toon ko gorko biteɗo Thomas Pesquet ene wonde amérique ji ɗiɗi ene wonde japonais goto ɓe jeehi noon koye fusée fala ko 9 walla mbiya ɗum espace x hono Thomas Pesquet o mo wonde ɓeɗo biteɗo Sean Kimbrough e Megan Akihiko Hoshide ina hawra guila hanki wonde ɓe jogori yettade ko waktu 12 pawɗo mintaji 10 ko noon tigui ɓe jottima ɗo to kalten joni ɗo ɓe jottima ɓen e nder laana hen joni noon kamɓe koɓe nayo kamɓe yaaɓe ɓe tawi toon jaatigui mabɓe koɓe jeeɗiɗo jaatigui ɓe gonno toon gonno ko jeeɗiɗo ɓe goni to nder laana he 11 neɗɗo koɓe 11 kamɓe foof ɓe kawri joni noon toɓe goni ɗo laana kan doggane ɓeɗo e nder weeyo en taaro leydi ndi e jaawendi ujunnaje 27 kilométre e waktu en l'air 28 000 kilométres en l'air e ko jogui ko toweki hakkude leydi e laana ka toɓe goni ɗo ma won te medde 4 kilométre ko musidɗo moon Alassane Kalidou mbattagu talla Alassane Kalidou gorko mo tagu talla golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tongano kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba to Madina Gounass ko Amadou Sambalo to banggue explication ko woni tigui famamuyo ko fate kaɗo laana woni fusée diwnoɗo ñalawma hanki o ko musidɗo men sehil men Alassane Kalidou gorko mo tagu talla gasi ha laaɓi kettimalaki jaam yo jaam Allah jogumi jogo on kettude kaburu